sakti kabar ngal ballal ko salndu Amerique wiitendu Africom hollindu sembinde jokkodiral kisal hakkunde leyɗe dawlaji dentuɗi Amerique e Nigeria e wiide Africom kaɓirɗe konu kanuɗe jottinama to Abuja ngam wellide golle gonaɗe ɗe kono sifa kaɓirɗe ɗe kollitaka ardiɓe Nigeria kadi kolliti e fuɗɗore ndu lewru goɓur wonde alhaali jokkodiral maɓɓe ngal e banggue ndenka laatima kono ɓe gandinani so tawi Amerique ma wat piyanɗe goɗɗe e dow leydi ndi walla saabu balɗe caggal Amerique waɗino piyanɗe dronaji dow Nigeria wonnoke e ñalawma feeto Noël ɓe tuɗɗuno ko kuliyankoɓe jokkodirɓe e gomu état islamique to laddi Boni nder diwan Sokoto rew furnangue e Nigeria ɗen piyanɗe ko caggal nde Donald Trump hoorejo Amerique tumi won e gomuji jogitiɗi fawde fitinaji dow yimɓe diine isayankoɓe taw kadi no yeeɓiɓe e ɗen baɗe laamu Nigeria kono ardiɓe ndi leydi jeddi ɗen tuume e siftinde Nigeria ina wuuri gila hitan 2009 caɗele ndenako ha tengti noon to hirnangue leydi ndi.